assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e inde on manama e jettode sikki ala ko salminde on e juurade on e subaka altine e moƴƴo malaɗo ina woni capantati e goho lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho en bismima on kono kadi en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe en juuli en nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam dokkuɗo en finde subaka hawrude en e oɗo altine hande moƴƴo malaɗe eɗen ñaago nde jomiraɗo joom baɗe bawɗe hokkata en hawrude altinaji kewɗi limlimtinɗi wondude e cellal e kisal e ndenka kam e yaajede sikkala en gaari humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi eɗen jetta Allah no feewi oɗo saaha mbo kalaten Daka Sakima Daka Madina Gounass édition 2021 ene hawre arwanire capanɗe jeetati woni 80e édition eɗen mbiya tan ko duwa toon ko kala yo jomiraɗo joom baɗe bawɗo jabone en nani duuɓi ɗi ganduɗa duwama toon to banggue ndungu moƴƴo payaɗo kono kadi eto banggue deere leydi Sénégal eto banggue riwtude oɗon boros coronavirus ɗin duwuji kala duwama toon hanki ha tengti guilene Daka o fuɗɗi ɗum ɗon ko eɗen mbiya allahumma amine eɗen mbiya kadi yo Allah junnu balɗe ceerno Ahmad Tidiane Ba wondude e dendagal ha joni fondation dental Daka kono kadi e bandiraɓe e yahoɓe toon ina jahane garta eɗen ñaago noɓe jaari jaam ni yoɓe gartu kadi e jaam ɓe tawɓe so wiɗɗi e jaam ina gasa ama en gartoy e Daka eko fayi arde so Allahu lamɗo jaaɓi sikkela bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗon natanten robine men jayndeji ɗi ganduɗa jayde ɗi kala e oɗo subaka hande gaari koko yewti ko e tournée économique momaw leydi woni wadde e oɗo saaha e nder jokli Sénégal manam tuggude toon to diwan hakkudejo ha fayi toon to diwan Sénégal oriental e subaka hande o noon ene wayno gudditirten ko jayde Vox Populi nden noon jayde wi ko tournée économique wonande mawɗo leydi Macky Sall ɓe mbi de ko mawɗo leydi Macky Sall awi faggudu ene yiiɗi soñde vote ɗin ko guddi noon ina wayno eɗi pamni so wiide wonde de oɗo saaha hande imona dari gam andinde bandiraɓe kanko tigui wambi costume to banggue politique woni leader muɗum ɗo e leydi Sénégal o holliti toon hanki o holliti wonde toon de to nokku biteɗo Kaffrine ene wayno ha joni omo andi koko heeɓa e poste kono hayso tawi ni won localité mo ganduɗa ene anniɓe yooɓe kalammo soɓe kalnimi on saaha mo walluɓe peeje haaɓe kebta on ɗon localité o holliti wonde noon yooɓe paam kamɓe Benno Bokk Yakar hay goto mbo ene serindo kamɓe kala ɓe jadata koye liste goto ɗum woni ko haali hanki kono kadi walla hecci hanki kono kadi warti jopaɗe ɓe ganduɗa kañumen goni opposition ɓe wi yo keddo caggal clavier yo keddo caggal téléphone ngaji mumen ina ƴetto ina mbiya biyoje bonde kono kam yooɓe gandu leydi ndi ɓe jeeya ɗum ɗin konngudi jaaji ne jokkitoyi e hello 4 ha 5 e nde jayde Vox Populi jayde Le Quotidien e subaka hande o ene wayno ari koye inauguration woni gudditigol hôpital mbo Kaffrine ɓe mbi de ko mawɗo leydi ndi o saaha yidde muɗum tan ko heɓde ko wiyete ko canal ɓalli to banggue électoral woni santé électoral no bindiri e hello mabɓe arwanigo kono kadi warti ko yewti wiide yen pamde wallidiɓe meɗen e kañumen ballita manam balliten koto banggue dental men woni on ɗon benno mbo wi kanko mawɗo leydi noon jayde wi omo kay setti walla mbiyen o tawtorama ha joni andude kay won nawligu walla ɓenggu babagu wongu hakkude Abdoulaye Abou Sow jagorɗo wondude e Abdoulaye Wilane maire mbo Kaffrine ɗin konngudi jaaji ina jokkitoyi e hello jeenayyi e nden jayde quotidien le quotidien jayde las quotidien e o subaka hande arti e série ji woni guddirgol kono kadi e puɗɗogol golle toon to ganduɗa ko woni Kaffrine ɓe kolti wonde ko mawɗo leydi ndi de Macky Sall fuɗɗima campagne muɗum to banggue local o holliti wonde omo andi toon to Kaffrine mawo gaña ko tolni e 100% kono kadi o holliti wonde yooɓe paam kamɓe Benno Bokk Yakar kamɓe kala jatata liste goto hay goto mbo ina série ndo kala baɗɗo ɗum yo faam yahanta ko hoore muɗum kono kay wona ina yaaha inde APR kono kadi e Benno Bokk Yakar Walf Quotidien natiri dingaral koye élection ngaji local o wiide ko mawɗo leydi Macky Sall en mode directeur de campagne yidde wiide o saaha hande de ko fuɗɗi goɗɗon lappol ngol ganduɗa ko tindade sumgoji paaɗi o holliti wonde toon de kanko mawɗo leydi ndi ene wayno yoɓe paam ko liste goto woodi woni on ɗon Benno Bokk Yakar ɗin konnguɗen jokkiti hello tati e nde jayde witende Walf Quotidien
koyon tournée économique ene wayno Dakar Times arti subaka hande o ɓe kolliti wonde ko ɗum mobilisation exceptionnelle des populations manam ko ɗum moɓodiral dental kono kadi e fuul mawɗo mantiniɗo nehiɗo mbo ala fitina mbo hollani caɗele kono kadi garɗo notade mawɗo leydi ndi e on tournée économique mbo waɗi toon to nokku mo ganduɗa kay ko Kaffrine fewde ganda ha toon to Tamba Kounda jayde la dépêche nden ɗon e subaka hande o ari ko e sungoji local e fannu goɗɗo ɓe kolliti wonde ko haare yiyande oɗo saaha hande manam poddiral gam yidde heɓtude walla heɓde mairie mo Medina Diaƴɓe falde Podor ne wayno de ɓe mbi ko Harouna Kalidou Gaye eɗen gandi kam woni directeur de l'hydraulique holliti wonde yaltindi yidde muɗum kono kadi e fandare muɗum ko heɓtude walla ni ardade ndin ɗon mairie tawi noon omo dardi e mawleydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon ina wayno oɗo saaha hande ina tawe e hello joyi e nde jayde witende la dépêche jayde observateur e subaka hande o ari ko yutti e sumgoji local 2022 tijjaɗi ɗi ɓe kolliti wonde tan oɗo saaha hande ko artude e natte mo ganduɗa ko gardiɗo landa rewmi o woni Idrissa Seck kono kadi emo ganduɗa Halifa Ababacar Sall mbo o landa tahaw Sénégal wonduri emo Pastef o Ousmane Sonko kam e Karim Wade mbo PDS ɓe kolliti wonde ko mawɗo leydi Macky Sall oɗo saaha hande ko ɗum chef to banggue majorité woni ko jayde windi oɗo saaha kono kadi o arti wiide o jaɓata ko hay goto ina yerɓina leydi ndi walla ni ina tulmina démocratie on ɗon ɓe kolliti wonde noon ko mawɗo leydi ndi de puncinima walla ni fuybima e bendi fuul mo ganduɗa kay ina jaɓɓimo toon to nokku mbo Kaffrine kona ɗum jayde arti e ɓoccitogol oɗo mo ganduɗa ko gujjo mawɗo jagganoɗo e leydi meɗen Sénégal manam o ɓoccitima kadi lawol gongol on woni Boy Djiné ɓe garti noon hol tan ko jeeyi sababu ɓocciti toon to camp pénal mbo jaggano ko nden toɓɓere garta hen caggal roɓino men jayndeji ko ɓoyata jayde e stade quotidien e subaka hande o ne wayno kañum arti e ligue des champions ɗum ko toon to dunde Europe fettunoom koye oɗo weekend woni nogas e jeenayyi lewru ndu toon to nokku biteɗo Porto ɗum ɗon noon ko hakkude Manchester City e Chelsea FC les équipe uji ɗiɗi kala noon ko toon to Angleterre jeeya ina hen ɓiɗɗo Sénégal najo woni Edouard Mendy mo jiiɗon e natal ngal ina weeni oɗo coupe mo ganduɗa ko coupe mbo grandes oreilles no ɓe noddirta coupe mbo noppuyi mawɗi tawi ko ligue des champions ɓe garti noon e performance makko kanko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ɓe kolliti wonde de o waɗi ko tolni 9 clean sheet manam o gardi ko tolni ko o waɗani encaissé ko tolni match ji jeenayyi kono kadi o foti e Sadio Mané to banggue wondemo e 11 UEFA e ndeɗo hitande Mendy ligue des champions goto kono kadi 5 record woni ko jayde windi e subaka hande o kona ɗum ɓe kolliti ko weekend leydi Sénégal to banggue football ko weekend mantiniɗo baɗɗo fayida juɓɓuɗo tawde kay woni ko fettoɓe to banggue lesmaje ɗe woni beach soccer kañumenne hono ƴetti ko fate banggue on ɗon 6e coupe mumen to banggue ɗo e Afrique wonno ko toon to Saly Portudal to ɓe pi Mozambique loggi 4 e loggol gotol saabi noon ɓe mbi tan o saaha hande ko Sénégal de inana jokki windude tarih to banggue football palojuɗi ɗi kono kadi e banggue ɗo e dunde Afrique ko wona ɗum haysono tawi jayde stade artani hen eɗen gandi hande watti duuɓi hono nogas e goho ko leydi meɗen Sénégal ha joni fino walla mbiyen duuɓi sappo e jeenayyi foti wonde ko leydi men Sénégal fino leydi France ɗum wonnoon koye ouverture mo ganduɗa kay ko coupe du monde Séoul e toon to woni tan ha joni Corée Japon 2022 bimo Pape hono Bouba Diop kawruɗo leƴal ko ɓoyani eɗen duwno ɓesguji mo kala ko hande waɗi duuɓi sappo e jeenayyi ko leydi men zuno premier muɗum hono ko wiyete ko coupe du monde toon to Corée e Japon eɗen gandi no yaruno ko hande tigui 31 lewru mai watti duuɓi sappo e jeenayyi hawruno koye aljuma victoire mo ganduɗa Sénégal yeeyi hono yejjitta Afrique yejjitta kono kadi windere nde kala yejjitta wadde ɗen mbiya anniversaire moƴƴo e on ɗon banggue kono kadi e miijade e pottire payade ha tengti e qualification coupe du monde kono kadi e yarude e coupe d'Afrique des nations de football toon to Cameroun hitande fande gam ƴettude ndi ɗon kuɓeri ko ɗum woni ko ñaaga e oɗo saaha beele on record ina yejjite hay sinno ko saaha dabbo saabu hande o Sénégal inana miijo coupe du monde 2002 ha to kalten ɗo sababude ɓe mbaɗani ko ɓuuri ɗum e oɗo saaha sikkala bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo tigui guddirten to banggue kelle gadana e roɓino men jaydeji guddirten ko hello wongo woni ko fate banggue fait divers hono kala altini e ñalawma hande o garaten koye ɓoccitogol oɗo biyeteɗo Boy Djiné mo ganduɗa wona ngol tan woni lawol gadnol komo ɓoccito e kasoji wonande e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko toon wonno ɗo sohno eɗen gandi ko wattidi ko ɓocciti ko toon to camp pénal ɗo jaggano
e on tuma noon ɓe garti holko jeeyi sababu kanko Boy Djiné eɗen gandi nde huccitno e doyen des juges kawre ladial hono Samba Sall on namdimo wimo beele aɗa jogini ɗum gande walla aɗa jogini ɗum lohi walla talke ko nandi hen o wi ko meeɗa wadde lohol e ɓandu makko walla talkude ko nandi hen saka on ɓoccito e yeeso ganduɗa kañum woni hono ɓen ɗon yimɓe tawi ko renoɓe o wi ko kalde ɓoccitimi paame komi joɓɗo kalisam ha timmi ballami noon jaaromi wadde firti ko ɓen renoɓe hande renannoɓe mo ko ɓen ɗon hande joopa peɗeli audition ngaji ɗi puɗɗima etade famde holko jeeyi sababu ina wayno kanko Boy Djiné denaɗo mbaɗaɗo surveillé e quartier mo ganduɗa leegal mo ganduɗa ngal ko leegal cembugal to banggue ndenka e camp pénal mo ganduɗa ko cembuɗo to banggue ndenka ha jomum ɓoccironi hen naata e ladde wiye ladde sokku tuula heela hay goto mbo woni yi ɗum hay goto mbo woni tina wadde firti ko haalno ko e PV mo ganduɗa o haalini ɗum e yesso doyen des juges ɗum ɗon gonɗi kadi lawol gongol caggal nde ɓocciti ɗum saabi noon hande o lawol ngol inana joopi ɓe ganduɗa ko renannoɓe mo toon e on ɗon camp pénal e on ɗon cellule hande o ɓe jii toon maale kewɗe ganduɗa ɗe ko maale wallude Boy Djiné no ɓoccitiri waddene ko woni less e ɓoccitgol Boy Djiné ko toɓɓe kewɗe ko namde kewɗe te ko neɗɗo mo ganduɗa o vraiment ko danger numéro 1 walla numéro 2 wonande leydi Sénégal saabu eɗen gandi gueɗe makko kantoriɗe eɗen gandi wondemo capable waɗa wujjude kono kadi e yoɓade pittali ha e ko nande hen donc on so tawi wallama hande ha ɓoccitima walla ne sikka ko ɗum ɗon hande saabi ha ɓocciti kañum hoore muɗum wukkitno konguɗi e dummunaji jewtuɗe sahande nde manam nde ñaami manam nde wonno e loskede walla mbiyen ha joni ñawede e fanno donc yonti vraiment ko Sénégal yurnito gueɗe baɗe hono ni yonti ko Sénégal ne wayno ƴeewa gueɗe baɗe hono ni saabu en jii ko ɓoyani ko wargoji kewɗi ina wiye jomumen koko jaafa walla koko ɓocciti kasoji e on tuma dutto mbaɗa hono ko ɓuuri ko mbanno ko walla mbaɗa hono ko mbanno ko tawi ko ɓesguji ɗi ha joni ene wayno coñata hen ko ndemani ko ɗum ko ɗum caɗele mawɗe vraiment woni ko hulɓini yiyede e ko fate banggue ɓoccitagol oɗo mo ganduɗa ko Boy Djiné woni hono gonnoɗo e ɗum ɗon dumbirdu sikki ala ko ɗo tigui guddirten robinet moon jayndeji e oɗo ñalawma hande en jetti en jarnide nanggal heeɗiyankoɓe kala e mbaɗi kuuɓal en mbi kadi encore une fois lawol gongol ko droit kala e Daka Madina Gounass édition 2020 hono 2021 jaafoɗon yo Allahu lamɗo o jaɓan en kono kadi saro e nder jokli Sénégal kala saro e nder windere nde saro e nder aduna o kala ko wiya tan ko kala ko droit toon en mbi allahumma amin eɗen gandi mawɗo leydi ndi hanko toon wonno ene gasa mayn garta hen no mbiɗon ni to banggue image kono kadi to banggue radio ngo eɗen gandi guila ñande altine hande waɗi yontere journal de Daka ina ɓenna toon kono kadi ina arte hen e mbaɗi kuuɓal wondude e yimɓe meɗen wonanɓe en toon tawi koto banggue pindi radio eɗen ñaago Allah tan gartal moƴƴal lawol jaam ɓuumgol deƴgol tawi kadi ko haaɓe gara ɓe tawa ɓesguji ɗi e dow jaam yo Allah hokken tawtorede hitande fande allahumma amina bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jetti on en jarni on to caméra e o ñalawma hande waylaki ko Mansour Sow alias Thiad Allah jarama on jarama ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi